Aselli nena woni nena ma o yalti joni joni dama jotta ari mi ari gilan nani min kay gilan tan hande bede mi dari do joni non ko woni ha wonde bede dari do gilu suppide subahna mi we wona giddali ma de purali ma de ko dum kadan ma min ko mi ma min wona gije an suno bala nya dañi boné mawdo jetto liddi yaha yaaro jom liddi do jetta liddi yaha nda sa yi to dane ba min hande mi saggintade jetto liddi jaha saggino ya hande ay se fori sagginde ay so jango do na sagginirta dum ko haba maara mon kaldu Allah bonni ma bonni ne bidde mo ganda ne haake galle ne haake je dum ko jam min de min naje Jambalo. Modum. Ha. Mbado. Jam finto. Modum. Alay min kay bam tanno kan. Jo. Mbada ram ko. Modum. Sugabe fini. Ngarindo. Ramatari. Ha. Mbotto ko yimi. Mbele dibben jango ramar kam jango. Ala ko hande ko aysa jango e takko. Eyo kanko kikiɗo ɗumen kanko kikiɗo hirlode nda acciron tan ala ya walludo e pass joni jon mi yewama ɗo ñamade temedde jeegom ya walludo e pass eɓe jaggu tan ala ya walludo e pass hande kam mi liggaki ni hande a ligga hande mi liggaki hande ɗum ɓayani hande an kay ko ɗum wonma yawde artu mbaɗa hirloyɗa ala mi sikkaki joni janggo sukora hirloye kay memdutoyɗa ƴeewana waya eyyi ɗum noon ɓe ɓenni gal a ɓenni gal eyyi a
ɗum feena ilnani buuɓi ne wako hen ba mbeɗan noon so natti ko ni jogoɗɗa ñamde gay ko ɓeydi torade tan andi ko mbere kulokko tan ne hebbino reedu laɓɓini ni ɗon de kadda heddi ko da jaɓani ɗum haalde a wujji film ode yalla min ɗon kan heddi ko an haala ɗum wallam noon e ramata o wi ko sagginta sona aysa jippo yo han saggina bottade mi wimo noon soɓama arti ɗum ko ande makko meer ñamto juróom a majjani mo am tawramo kal ko noon de o wi sa yawani yaade ko mo sagginta nam nawlumo laaka mbeɗa ara joni joni ɗam ɓeñi kal eyyi kay mbeɗa ara joni ani famer joom galle mo ala hay caɗele goto hay caɗele goto mbimani sa tawdi amen galle cikkala ko minen jiiɗi yumma e baba wallahi ko non hay caɗele goto ala Wallahi. kono oɗo ɓiɗɗo tan tampinimi toon mayra allah adduma mi yiɗino kam arde galle mum mi yiɗinoma kam ɗeɗo balɗe fof baba galle ne tampini kam acci jeere nde hande kam o ari jeere o haalani haydara kono mbeɗani nene ɓerde makko mi acci jeere nde mi tampi mi maayi hoppa jeere no mbaɗen ɗum nana ƴewtinimo kalɗa ko wallahi mi ƴeewi ha sa woppi jeere to jaggata mi cagga cuurayamo kono maymun cuurani moƴƴi kono jeegu jeere jeegu cuurayi wona gotum an jeere nde sa yeehi toon muɗum dañƴa fof kay gallo gartirta aɗa waɗe hoore ma aɗa waɗe ɓesgu ma aɗen waɗe mo kono noon haade ko mbayninomi ha wi kam yimi yaha so wimi woppu natti weldemo mi woppa gila haare arani hen walla duko wiye wonde debbo natti nanandemo yimɓe joni donki tan koko ñaami kono hay goto joni ronkani ko haali yimi woppu tan mayram mi tampimi maayi joɗɗa e gallo tan a watta haydara kono mayram haala fof ne wawi haalede gasa ha heddi haala nder jamma ɗo joni so lelima ɗo mi lelima ɗo haala ko ha Allah weeta mi ɗantako baba galle wayata kono ɓuraɗo ni tan mi tampi kanko de yoto o nattaka mi andani joni yoto o nanani haalaji woɗ mi andani joni no wayni joni kam ko baylude hawlaɓe wi car ko ɓuɓnoɗo ko deññoɗo joni kam o itti fof haala wi car joni kam hay ñamako kanko ɓuuri wulde hoore hay ñamako kanko ɓuuri hadde mbima ima curan min de sinno ko sago mo accita jeere nde maymun Hay kono min. haade kam woyini accitan waɗi yimi jagge cuurayo mi acca jeere nde haade aɗa yeeya cuurayi yimi jagge cuurayo cuurayi kalde garɗa jeere ko uureki tan yimɓe kalata min kay yeere kam ni hande hatami henna mi hokkete hen ko beleɗa o cuurayi kay machallah addu won secret gonɗoɗa kedi sekkere goɗɗo kedi jarani ƴeewa jam ɗum ni cuurayo mo mayram hono makko ma to ala o cuurayi kay mi yiyani tan mbaɗo on mo pewnata o kam mi yiyani tan goɗɗo pewno mbaɗo ɗum dañde hono ɗum ɗo holko wiyata woppi jeere aɗa hira tan e dow mere tan ha ɗum sa dañi ɗum holko kaala kani haalde de ha aɗa andi kam gotel hen fof sallah jaɓi sa haɓɓi ɗum tan ɗum ɗo kam haɓɓanam tan e keeci e ay ko garani ko ɓeɗa uura ɗum ɗo tan kaɓɓanni ay tan mayram gonga de mawɗo ne yiɗi jaam suko ne yiɗi jaam mi yiɗi jam sen gone nguleki ɗum ɗo tan liggata e suudu aɗa andi nguleki kam hay goto boynata ne wara hoore mum ligganam ɗum tan e dow ventilateur he tan ni uura ne yifa tan ne uura e ha ɗo jiɗɗa yo haat fof nattina ni de gandirnoma Seydou Ni. Ba ay cuurayo o cuuraki e jeere nde fof ko ɗum yimɓe kalata addu butel o mi hokkuma hen walla sa are yaade mi tottuma e accam are yaade Ni. tanam are yaade tami noon nene de kono hankadi o mbimami joni ko naɗɗo fitina Ala o hankkadi yiyata kay. o nanata acci jeere wadde tan joɗɗa jagga o cuurayi yiyata o nanata aɓeɗa andi joni kam kokkiram naati